Babu 4, e ka Mulakhasul Fiqh, dambugal nayaɓal ngal no yewta en fi mawaqitil hajj, fi waqutuji hajji ɗin. Al mawaqitu, waqutuji bi mana hajju ɗin. Jam'u miqatin, ko moɓondiral waqutuji. Wa huwa, ɗum lughatan ka haala al haddu, ko keerol. Wa shar'an ka sariya huwa ɗum mawdi'un ko nokkure, mawdi'ul ibada, ko nokkure dewal, aw zamana ma, aw zamana ha ma jamanu ka dewal ngal waɗete. Walil hajj, no waɗan hajji o mawaqitun waqutuji, zamaniyatun jamanu yankoji, wa makaniyatun e nokku yankoji. Fa zamaniyatu, jamanu muɗum ka gasete waɗede, ɗon dakara Allahu. Allah hino janti ɗum bi qawli sabu dalol makko, al hajju, hajju ngun, ashhurun ko lebbi, ma'lumatun andaɗi, wona lebbi wo lebbi. E nder ɗi lebbi andaɗi, faman farada kala farduɗo fihinna e majji al hajja, hajju ngun, fala rafata, haray waɗugol golleli bonɗi tawaka, wala fusuqa, wona fasiqiyagal, wala jidala, wona waɗugol wenjindiro fil hajji e nder lebbi hajju ɗin fo. Wa hadhihi al ashhur, ɗiɗo non lebbi wi'aɗi ko andaɗi hiya ko woni ɗin Shawwal, ko wi'ete no nun Juldan, wa Dhul Qa'da, e wi'ete nun sabbordu donkin, wa ashrun min Dhil Hijja, e balɗe 10 arane ɗen ka donkin. Ayi man aharrama kala hurminaniɗo bil hajji, fi hajju ngun fi hadhihi al ashhur, e nder ɗiɗo lebbi, fa alayhi no fawimo, an yatajannaba nde woɗɗitoto, e ma yahullu, kala ko tawata hino sorto iwa bil hajji e hajju ngun. Min Allah ko wali morde konngudi wal af'ali e gollel addamima, tawɗi ko ŋiñaɗi, bi mana tawɗi ko kondanaɗi ka Islam. Wa an yashtaghila e nde sukulirta fil af'ali al khayri e gollugol ko moƴƴi. Wa yulazimu taqwa, o dumo, o kolondira e kulol Allah ngol. Wa amma al mawaqit, amma, waqutuji ɗin al makaniya, nokkuyankoji ɗin, fil hudud, ɗum ko waɗa ɗum e keeri happaɗi Allah ti ɗin la yajuzu tawɗi dagatako. Lil hajji wonande hajjiyankejo on, an yata adda ha nde o yawtata ɗin ɗon, ila Makkata o yaha Makka biduni ihram ko alda e horminagol. Wa qad bayyanaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kom ɗine laaɗo Allah hino ɓanginani en ɗin keeri kadi. Kama fi hadis Ibn Abbas radiyallahu anhuma, wano arde hadis Abdullah ibn Abbas. Qala o maaki, ne laaɗo Allah o maaki, qala o maaki kanko Abdullah ibn Abbas, waqqata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ne laaɗo Allah on waɗintinani, ɓe keerinani, ɓe happani, li ahli al-Madinati, yimɓe Madina ɓen Dhul Halayfa, ka wiyete ɗon Dhul Hulayfa. Wa li ahli Sham, yimɓe Sami ɓen happanama al-Juhfa. Wa li ahli Najd, yimɓe Najd ɓen happanama Qarnul Manazil. Wa li ahli al-Yaman, yimɓe Yaman ɓen happanama Yalamlam. Ɓe ɗo fof goto kala si iwri ka mum naayo feƴƴu e nde nokkure ɗo tawata o horminaki. Hunna ɗi nokkeli kontaɗi ɗo, lahunna wodani kala yimɓe hoɗuɓe e ɗiɗo, kamɓe ko yoɓe hormino haray ka suudu maɓɓe ɓe yalta. Waliman ata alayhinna, e kala arduɗo e hella ɗiɗo, haray arduɗo kadi e hella ɗiɗo ko yo ar ha e majji o hormino si o feƴƴa. Min gayri ahlihinna, ko alda e yimɓe majji on. Mimman arada wonande on faalaɗo al hajja awil umra. Wa man kana kala laatiɗo non, wa man kana kala laatiɗo duna dalika o hewta ɗiɗo, mi mana ko wonɗo hakkunde Makka e Dhul Halifa woni ko o hoɗi, ma ko hakkunde Makka e Yalamlam o hoɗi, ma ko hakkunde Makka e Qarnal Manazil o hoɗi, masalan, innetake ko yo yiltito ha e nde nokkure to o hormino. Kala tawɗo hewta ɗiɗo ko hakkunde ɗon o hoɗi, famin haythu ansha'a, haray kala ka o hoɗi ɗon, kala ka o faala ko ɗon haray woni ko horminoto. Hatta ahlu Makka, ha hay yimɓe Makka ɓe min Makka ta ka nder Makka ton, ka nder hurum ton, ɓe horminoto. Masalan, hay mono hoɗi ka suudu Kaaba, hara kanko ko nder ton o hoɗi masalan, haray ko nder ton o horminoto. Muttafaqun alayh. Wali Muslim no ari ka Muslim min hadis Jabir, wa mahallu ahlul Iraq. Nokkure ka yimɓe Iraq ɓen horminoto ɗon, kamɓe kadi Dhatu Iraq, ka wiyete ɗon Dhatu Iraq. Wal hikma, nafoore nden min dhalika e ɗum, annahu koni lamma kana tuma nde laatino Baytullahil Haram, suudu Allah teddundu, mu'azziman ko ndu mawnundu, musharrifan ko ndu teddundu, ja'ala Allahu lahu, Allah waɗani ndu hasanan hoggo, wa huwa ko woni ɗum Makkata ko Makka, wa hama o reeni, wa hima e hima, wa huwa ko woni ɗum al hurumu ko hurum on. Walil hurum, no woodani hurum on, harrama, walil hurumi hurum, no woodani hurum on kadi hurum. Wa huwa ɗum al mawaqitu, ko nokkeeli waɗintinaaɗi ɗin, allati ɗin la yajuzu tawɗi dagataako, tajawazuha feƴƴugol ɗi, ilayhi yaha e muɗum, illa bi ihrami sona wondude horminagol, ta'ziman ka mawningol li baytillahi haram, suudu Allah teddundu ndun. Wa ab'adu hadhihi al mawaqiti, ko ɓuri woɗɗitaade e nder ɗiɗo waɗintinaaɗi, Dhul Hulayfa, ka wiyetee ɗon Dhul Hulayfa, miqatu ahlil Madina, ka yimɓe Madina ɓen waɗintinanaa ɗon. Amma noon enen Lagine ga, iwrooɓe Lagine ga e Afrique ga, l'Ouest ga, goy buy, haray ko Dhul Hulayfa ɗon woni ko horminoto ɗen enen yimɓe Madina ɓen, ko e rentrée gooto, ko ɓuri ɗuuɗude kon. Fa baynahu wa bayna Makka, hakkunde ɗon e Makka masiratu 10 ayyamin, e ka yarete balɗe 10 wonande seppo. Wa miqatu ahli Sham, e ka waɗintinana yimɓe Saami ɓen, wa Misra e Misra, wa Maghrib e Marokko, al Jahfa, ka wiyete ɗon Jahfa, qurbu Rabigh, e takko ka wiyete Rabigh ɗon. Wa baynaha bayna Makka, hakkunde ɗon e Makka, salasa marahil, ko sagaraji tati, fowtanɗeji tati. Wa ba'dum, yoga e maɓɓe, yaqulu no inna akthara min dhalika, wono ɓuri ɗon seeɗa. Wa miqatu ahli al-Yaman, e ka waɗintinana yimɓe Yaman ɓen ɗon Yalamlam, ka wiyete ɗon Yalamlam. Yalamlam. Wa baynahu wa bayna Makka, hakkunde ɗon e Makka, marhilatani, ko fowtanɗe ɗiɗi. Wa miqatu ahli Najdi, ka waɗintinana yimɓe Najdi ɓen ɗon Qarnu Manazil, ko Qarnu Manazil. Wa yurafu al-ana, ɗon hino andire fendo ɗo inde nden Sarsama, Sansama, ɗon hino andire fendo ɗo Bisayl, nde inde ɗo, ka wiyete ɗon As-Sayl. Wa huwa ɗon kadi murahilatani, ko fowtanɗe ɗiɗi an Makkata ga e Makka. Wa miqatu ahlul Iraq wa ahlul Mashriq, o ka waɗintinana yimɓe Iraq ɓen e yimɓe funnaange ɓen ɗon. Dhat Iraq, ka wiyete ɗon Dhat Iraq, baynahu wa bayna Makka, hakkunde ɗon kadi e Makka, marhilatan, ko fowtanɗe ɗiɗi. Fa hadhihi al-mawaqit, ɗiɗo waɗintinanɗeji, yuharrimu, horminoto minha e majji, ahluha, yimɓe majji, almadhkuruna, jantaɓe ɗo ɓen, wa yuharrimu, hormino kadi minha e majji, man marra bihima, kara rewruɗo e majji, min ghayrim, tawɗo na jeyaɗo e maɓɓe, wa huwa, tawa kanko, yuridu hajjan, ko hajju woni ko faala, aw umratan, ma umra. Wa man kana, kala le laatiɗo, manziluhu, galle makko ɗen, duna hadhihi almawaqit, hewta ɗiɗo waqutuji, no hakkunde muɗum e Makka, kono yewtirno ɗen non nanen, fayno haray on ɗon yuharrimu, o harminoto, e min manzili, ka galle makko ɗon, lil hajji, fi hajju ngun, wal umrata, e umra on. Wa man hajja, kala hajjuɗo, min ahli Makka, immorde yimɓe Makka ɓen, fa innahu, haray kanko, yuharrimu, ko yo hormino, min Makkata, Makka. Fala yahtajuna, ɓe hatonjina, ilal khuruji, yaltugol, lil miqati, ha yiltito e ɗiɗo waɗintinanaɗi iwroɓe ɓen ka woɗɗi. Lil ihrami, fi horminagol ngol, minhu, immorde muɗum, bil hajji, fi hajju ngu. Wa amma al umra, amma si ko umra on, fa yakhrujuna, ɓe yaltay, lil ihrami biha, fi horminanagol umra on, min adna al hilli, ha ka ɓuri ɓattade ɗon e hilli on, bi mana ɓe yaltay ha ɓe yalta territoire hurum on, ɓe naata e nder territoire hilli on, ko ɓuri e ɓattade, ko ɓuri e raɓɓudude ɓe hormino ton non si ɓe arta. Wa man lam yamur, kala mo rewali bi miqatin, e ɗiɗo waɗintinaɗi, fi tariqihi, e nder laawol makko ngol, min tilkal mawaqiti, e nder ɗiɗo waɗintinaɗi, a harrama, ko yo hormino, ida alima, si o andi, annahu, no kanko, hada, o feppondiri, aqrabaha, e waɗintinande ɓurde mo ɓattade nden, minhu, e muɗum. Yaqulu Umar radiyallahu anhu, Sayyidina Umar maki, unzuru, ndaare, ila haduha, faade ka ɓuri feppondirde ɗon e ka duwa horminede ɗon, min tariqikum, immorde laayi mon ɗi hormino non ɗon. Rawahul Bukhari, ko Imam Bukhari woni ko filli hadise on. Wa kadha, ko wano ni kadi, man rakaba, on waɗɗiɗo, ta'iratun, e avion, fa innahu, haray on ɗon kadi, yuharrim, ko yo hormino, ida hada, so feppondiri, ahada hadhihi al mawaqit, gotel e ɗiɗo waɗintinaɗi, min al jawi, immorde ka weeyo dow. Fa yanbaghi lahu, haray hino haanani mo, an yatahayya, nde o hebilanto, bil ightisali, lootagol, wa tanazzufi, e laɓɓinagol leeɓi suuɗiiɗi e peɗaali, qabla rukubi ta'ira, ko adii o embarkade ka avion. Ɓay so o embarke ka avion, no gasa feere ɗum ɗo heɓotaako ka nder avion. Ma a waawi si heɓoto, no gasa aray rangugol no woodi, embouteillage no woodi. Jooni non kulol wata o feƴƴu, o ittaali peɗaali makko ɗin, o ittaali leeɓi suuɗiiɗi ɗin, o lootaaki, no labaa yo waɗu ɗum, o anniyo ko fii horminanagol ngol non, o looto si o buusa. Fa idha hada al miqat, so tawi woni o feppondiri e ka waqqintinaa, ka keerinaa ɗon, nawa o anniyo al ihrama horminanagol ngol tun, haray hannde kadi wa labba, o wowla labbaykaaji ɗin, wa huwa, tawa kanko fil jawwi, himo ka hoore weeyo. Wala yajuzu lahu, dagantaako mo do, ta'khirul ihram, nettingol horminagol ngol, ila an yahbita, o inna haa o jippo. Yo mi accu haa mi jippo ka aéroport si mi hormino. Haray ɗum ɗon dagotaako, parce que haray o feƴƴi ka o waqqintinanaa ɗon. Fi matari Jidda, bi maana ko ɗum woni ka aéroport Jidda. Fa yahrumu, no harmi, fa yuharrimu, o horminoto, min Jidda, immorde e Jidda, aw min Bahira, ma immorde ka wiyetee Bahira ɗon, kama yaf'alu, fa yahrumu, bi maana haana nde o innata o accay haa o jippo, fi matari Jidda, ka aéroport Jidda, fa yuharrimu, on say o hormino, min Jiddati, immorde e Jidda ɗon, aw min Bahara, ma immorde e Bahara, kama yaf'alu, wano gollirta ba'dul hujjaj, yoga e hajjiyankooɓe ɓen. Haray o duwaaka wardude ni few. Fa inna Jiddata, anndu no Jidda, laysat miqatan, ɗum wonaa ka ɗum waqqintinaa fii ka hormine. Yo pèlerin ɓe ɓen faamu ɗum. Wa laysat, ɗon wonaali kadi muhillan, ko nokkuure lil ihrami fii horminagol few, illa li ahliha, so wonaa ko yimɓe hoɗuɓe ɗon ɓen. Aw man nawal hajja, ma on anniyiiɗo hajju, awil umra, ma umra, minha, immorde e jeyaaɗo ɗon. Fa in ahrama minha, so tawi woni horminike non ɗon, min gayrihim, tawɗo ko tanaa ɓen ɗon, wonaa jeyaaɗo ɗon, faqad taraka wajiban, haray o ɗo acci waajibi. Wal ihrama, ɗum woni horminagol ngol, minal miqati, ka waqtu, ka waqqintinaa, ka wi'a ɗon, haray kanko o perdi ɗum ɗo, o acci ɗum ɗo. Directement, fa yakunu alayhi, haray laatike e hoore makko fidyatun, sottorgol ɗum ɗo, hirsugol dammil ma ɗum korka. Wa hada, ɗum ɗo, mimma yukhti, ko jeyaa ɗum e ko woni faljude moƴƴa non, fihi, e muɗum, kathirun, ko heewi, minan nasi, immorde yimɓe wonɓe hajjoyde ɓen. Fa yajibu, hara hino waɗɗi, at-tanbih, findingol nde toɓɓere ɗo, alegoy laɓɓingol nde toɓɓere ɗo, alayhi, e hoore yimɓe wonɓe hajjoyde ɓen. Fa ba'dum, yoga e maɓɓe, yazunnu, hino sikka, annahu, koni, la budda, feere wala, min al-iktisali, immorde e lootanagol, lil ihrami, horminagol ngol. Woɓɓe goo no sikka ko forcément ko bee loote. Annda ko horminagol ngol ka duwaa ɗon, ko ɗum ɗon woni forcé. Naa bee lootagol. Lootagol ngol, si horminaa, lootagol ngol ko sunna. An non, sa wi'i ɓay a heɓaari feere waɗugol sunna on, an a muññike farilla on, on ɗon kadi o perdu. Naa haray a borraama, haray a borraama. Fa yaqulu, o inna, ana min la atamakkanu, ɓay newanaaki la, min al ightisal, immorde e lootagol, fi ta'irati, ka avion ɗo, wala atamakkanu, newaaki kadi, min kada wa kada, ɗum ɗo e ɗum ɗo, fembugol leeɓi to e to, ittugol peɗaali, ɗum ɗo fof newanaaki lan ɗo. Mi accay haa mi jippo ka aéroport Jidda, haray ɗum ko ella. Wal wajibu, ko waɗɗi kon, an ya'lama, ko nde o anndata kanko pèlerinage jon, e ko nde anndata haula'i ɓee ɗo, bi anna al ihrama, wonde horminagol ngol, ma'anahu, ma'ana muɗum, niyyata dukhul, ko anniye naatirɗo, fil manasiki, e nder dewal hajju ngal, ma'a tajannubi, wondude e woɗɗitagol, mahzuratil ihram, ɗi horminotooɗo, reenotoo ɗin e muɗum, hasbal imkan, embere no waawi mo newrande non. Wal ightisalu, lootagol ngol, wa tatayyubi, e urnitagol, wa nahwuma, e ko nannditata e ɗin. Innama hiya sunanun, yo anndu ɗi ko sunna. Wa bi imkanil muslim, e sabu newanagol julɗo on, bi maana ko ɗi sunna, si tawi newanike julɗo on, o participe ka an yaf'ala, hande o gollata ɗum. Bi maana, wa bi imkanil muslim, hino newano julɗo on, an yaf'ala, hande o gollata ɗi ka suudu makko, ma ka pays makko, ma ka aéroport makko, qabla rukubi ta'ira, ko adi o embarkade ka avion. Wa in aharrama, so harminike, biduniha, ko hewta ɗi ɗo nokkeeli wi'aaɗi, fala ba'sa, ella ala. Ko inna tun ko ta feƴƴu nokkel kaari a horminaaki. Innaaka sa horminike adi a hewtude ɗon ko ella. Ko ɗum yimɓe ɓen duwa faamude moƴƴa. Fa yanwi, o anniyo al ihrama, horminagol ngol, wa yulabbi, o noto kisan. Ko ɗum o wi'a labbaykallaaji ɗin. Wa huwa, ɗum ɗo ala wa huwa, hara kanko, ala maq'adihi, himo ka place makko, himo ka jonde makko, ka jullere makko, ka o jooɗi ɗon, fi ta'irati, ka nder avion. Idha hadha, so feppondiri, al miqata, ko ɗum woni e waqtu ka o waqintinana ɗon, aw qablahu, ma ko adi mo, bi qalilin, seeɗa. Wona horminagol kadi adi hewtude buyi. On tigi no wawi horminade adi o hewtude ka wi'a ɗon, kono noon koye taw hara o ɓattike. Wa ya'riful ihram, wa ya'rifu dhalika, o andiray non ɗum, kono no andirta ɗum, bi su'alil malahin, ko sabu landagol piloterɓe ɓen, wa taharri, e hebilaaɓe nder ton ɓen, wa taqdir, e wonɓe yiltindirde, wonɓe dirisude ɓe nder ton ɓen, ko ɓe o landoto. Fa idha fa'ala dhalika, so huwi ɗum, faqad adda, hara gomɗi o totti ma yastati'u kon ko o wawi. Lakin si ko woni tun, idha tasahala, si o welsindike, akhi, walam yubal, o watta al haqqille makko e mum, faqad akhta, hara gomɗi o faljide, wa tarakal wajiba, hara wacci wajibi o, min ghairi udhrin, ko alda e nganto kadi go, hara o mara nganto, so addi ɗon nganto, hara wona haqiqa, o mara nganto few. Wa hadha, ɗum ɗo, yanqusu, e pi ɗuytay hajjahu, hajju makko, wa umratahu, umra makko on fes, hay si sellay ko naray ɗuytike. Ɗen andi le goto e men, goto kala e men koko timmi kon faala. Wa yajibu, hino waɗɗi, ala man ta'adda, kala feƴƴuɗo, al miqata, ka waqintina ɗum, biduni ihram, kala feƴƴuɗo ɗon ko alda e horminagol, hara hino waɗɗi mo an yarji ande o yiltitoto ilay, o arta ha ɗon, o yuharrim minhu, o harmino ɗon, si o yiltito o kontina golle makko ɗen. Lanno sabu ɗum wajibun, ko waɗɗi ɗum. Yumakkinu, e pi no newanomo kadi tadarakahu, hewtitagol ɗum, bi mana no newanomo fillitagol ɗum. Fala yajuzu, dagota ko fes tarkuhu, accugol ɗum, bi mana accugol horminagol ka waqintinaɗo yo hormin. Fa in lam yarji, so ruttaki, o arta ka o duwa horminade ɗon, o hormino, fa harrama, o yehi o horminoyke min duni ko hewta ɗon, min Jiddati, immorde e Jidda, aw gayriha, ma nokku go ko wona Jidda, haray fa alayhi, fawike mo hande kadi fidiyatun, sottorgol ɗum. Bi an yadbaha, nde o hirsata, shatan, dammil, aw ya'khudha, ma nde o ƴettata, sabu a buduna, ko ɗum woni, ngeloɗi jeeɗiɗi, aw saba baqaratin, ma ɗum na'i jeeɗiɗi. Wa yuzi'u dhalika, o sendita ɗum ɗo ala masakinil hurum, e miskina ɓen ka nder hurum ɗon. E pi kadi wala ya'kulu, kanko hirsuɗo on, kanko ittuɗon, o ñamata min e muɗum shay'an, hay e hunde, hay huyre wotere. Fa yajibu, no waɗɗi alal muslimi, e dow julɗo on, an yahtamma, nde o himmirta, bi umuri dini, fi hake dina makko o kam moƴƴa, taw ko ɗum ko mapin ɗum mo. Bi an yu addi, nde o tottata kulla ibadatin, kala dewal, wona hajju tu, wona julde tu, wona korka kan, alal wajhil mashru', e dow bange alhaali no shar'inirano. Wa min dhalika, ino jeeya e mum, al ihrama, horminanagol, lil hajji, wonande hajju ngu, wal umra, e umra o. Ɗum no jeeya e dewe makko ɗen. Yajibu, no waɗɗi, an yakuna, nde ɗum laatoto, minal makani, immorde e nokkure, alladhi, nden ayyanahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nde Nelaaɗo Allah on toɗɗi. Par ce que Nelaaɗo no annduno woɓɓe koye hoore avion woni ko wirata yaha. Nelaaɗo no annduno fii ka aéroport Jidda. Hiɓe anndunoɗa, hiɓe anndunoɗa. Sa yii ɓe inni kala iwruɗo nokkel kaari, ko haa nokkel kaari o arata taw feƴƴi ɗon o horminaaki. Na wasi ɓe annda caɓoy wonkoy koye yeeso ton. Donc, haray ɗum ɗon koye on tigi faamu ɗum. Fa yataqayyada bihi, jolkondira e ɗum ɗo, al muslimu julɗo on, bi maana yamirore Nelaaɗo nden, o jolkondira e ɗum ɗo. Wala yata'addahu, yandi en jeejimo, hara o jaggitaali ɗum ɗo, gayra, hara o yawtaali nde ɗo nokkure, gayra muharrimin, hara o horminaaki. Ko ɗum tori ɗen jeejuɗen kala peɗelenjo. Haray ɓe ɗo giddiɓe, kamɓe kadi, ɓe yo ɓe anndu, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya. Gooto kala e mon no aynina, gooto kala e mon ko aynina kon, o landitoyte ɗum. Foti o totti no haaniri, foti o tottaali no haaniri, o landitoyte de. Ɓe ɗo waɗaaɓe guide,